Min fii lillahi. Donc si ari kadi hara ko tawata ko min wawata wonde sabu yo o luttu ka saare ɗo jannga, mi waɗay haa ko tawata mi ronki, mi anndina o nani. Haray ɗo miɗo weltani ma. Foto wona seeɗa mi jiwo noddintala noon ka fulawa. Haalanani ko pellet jara ko non. Kono noon, Biro. Ɓa tun goɗɗo weltotaako a ina haɓ. Jiwo mon on no waawi defude toori. Ye, o defani lan ɗo toori dimanche tawi nden ɗo yahata ka lekkol. Nden ñande. Ha. Awa. Ɗo noon ɓay ɓe noddini fana min kadi naata mi change o. Mi ara juulde ɗen fana nde wota. Awa. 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 Biro. Awa, ɗum ɗo welina. Suka hoto ɗon. Ah. Naate nga ko si ɗo ina wala ya. No ñammi bawaɗo makko wa. Sino kono re. Baba noon ko mun ñammi. Ah, c'est tout. Ayani ka saare ko kan ɗon on ɗo. Bawan ko mun woni saare ɗo kan ɗon woni kan. A jooɗi de. Hay no metti kiiɓe, a haray ɗe no metti. Ko ɗum annda a jooɗaaki ɗum. Ɗum ma mi anndi ko hani ni. Nder no Allah ma. Ɗum a ranga on. Wari ma yede, vrai, vrai. Mi ari ɗo kadi. Sawaali. E o si tawi mi weeti woɓɓe. E ranga on janngo no ari ko makko ga. Winda tawi ko min occiti e makko. Tawi kadi bureau makko kan no ga. Ayda, sabu min mi alaa jinnude. Si woni nelal ko min. Si woni ndiyam ɓen kadi fayda. Ɗuma ɓe sella pota ko village ɓe ni. Ay ka, ɗuma ɗanni grand jo kanko o jooɗaaki. Activité ji ɗi no ɗuuɗi ɗum moƴƴa noon. Jooni noon o tawi o wata addude goɗɗo min lan ɗo. Ayyo, piiji ko watte ko suudu ko mi watta. Sabu ɗum mi alaa yaltude. Kono ay ka, na ɗum, mi hawkata o. Accu, ɓe ndo mi sikkata ɗo. Yeru ko wontan ɗo en ko woni ɗo, ɗo tawi woni. Ay, ɓay problème mi ɗon, ko ma ɗum ɗon, dara mi annda. Yo, yaafu, yaafu. Ɗum wonno ɗan adde ñankadi da annda quoi. Ɓay ɗan yimɓe kan so min nde wondi. Ka wawi yiɗude on tigi, ma wawi rewtude on tigi. A duwa arde jokkuɗo annda. No. Ko ɗum waɗi. Ga, ɗo miɗa mari goonga. No, ko en gooto, mi noddete si Allah jaɓi. Parce que no a tawi ila yaltude. Programme on ɗa kadi ɗo ɗum. Awa, awa. Non, non, non. Ay, sa ma pay. Jooni ma ɗowtiren. Allah, ɗum ka. Grand jam. Nene. En jooni ɗon waali. Ha jooni ɗon waali. Ɗo ko mi yawno ka. Hey, ka, mi jooɗotto ɗo. Ɗum ko mon ka ko ɗaanagol tun. Ɗaanagol. A remata. Yo reeni golle alaa ɗo. Min kadi mi wotino ɗum ɗo waala. Waala ɗo, haa mi tawa ñaamde no sooda mi ñaama. Gurdam porto. A defanta on ka. Ye min ne fii defugol kono ɓe jaɓata mi defa. Min le ñiiri sooda ndiyam. Mi ñaamata ɗum de. Min gonga mi wela. A yahay ko ma kiti ɓa ɓe yeega kon mi ka. So yiyande nan jooɗi ko salon ɗo ɓay ɗon ɗo. Haa ene nan ko suudu nan suti ɗon. So mi nan hari jooɗi ko salon ɗo ɓay ɗon ɗo. Sina ɗum hari nan min nan suti ko suudu. Ɗum ɗo. O sufitagol ɗum. Min da mi defana ala ko ne wa yan. Takkani gayna wodangol ɗo. Ɗo anndi ɗo ɓe yottan. Ɗon anndi ko ɓe yawno ko fulawal no faalawal jogii wa. Hanki non tawi ɗon waali ko terrasse mi fini non wooda ni on. Ɓe ɗon lan ko ɓe jaɓ. Min hakkunde mi Allah ko kamɓe. O suka mo wonɗa kam mum ɗo, namara ɗo ni mi Ismaël keɗe, min dogay jooni wette on ɗo. Billahi. Min ni mi nan welti moƴƴa nan. Na. Ñande no ko ɓen mi arayno. Hakkunde ñande min to to nara ko fuɗa wa mi ara. En fof ɓe nantaani. Ay noon piibi ɗum. Allah ko waɗɗa wo. Billahi. Ko waɗɗa ɓiɗɗo goɗɗo wo. Ko ɗum yiltoke ɓiɗɗo. Wallahi. Aduna Allah yaadu men ko faaɗi, no faaɗi ka foftete. Ko ɗum si anndi goɗɗo kala ka yiɗuɗo. Wota bonori makko. Kono ye, kono na weltani nan ɗo min Allah batti yennaani ɓe je ñande. Ɓay ñande noon seeɗa ni mi mittinani ɓe. Kono Allah wallila mi mittinanaɓe. Sina ɗum ɗo mi adduno ɗo ɓe waɗayno lan ni yiltito ko fulawa. Kono on alaa ɗumantaade dara. Ye, ɓe no teddinira moƴƴa non. Wirande hannde kala ko mi faala ko ɗum mi ñaamata. E ñaameteeji ɗin goo ko mi anndaa ɓe soode gerte. Ataya. Min, aso bi, ñaami koy woy tos ko ko fen. Ataya. Yafto juɗaami. Ñere safi. An, ataya, ɗum ko ñaami sirtel ɗum ɗo noon. Hakkunde ma Allah no malaani. Kittine ya yake mo ko ɗum kawte ɗen nan ko ya. Ataya. Ataya ɗum ko wulnetee noon yara. Min ndiyam fataya. Fataya. No wayi wa gâteau ni kono na gâteau. Ɗum kadi, ɗum ɗo kadi ko farine moƴƴinirtee. Nani, ɗum no weli noon. Ñaami, siri waɗi, siri nder ko. Fat, tekkini fataya, nene so juste ñaamo. A ɓe no waawi wulno ataya. Wata ma ataya nene o noon kadi. Fiya noon kadi, acci ciki. Awa, yo defange. Kono nene, ni nande noon a yersi ɓe. Hakkude ana ñanda o, kono mi ittirta ka yersa. Mbiɗo woni depuis mi ari ko hannde no mi jooɗi ko salon ɗo. Ko mi ari ko feƴƴe mi naata. Ɓay no ɗo chambre am ɗo, ko ɗo mi jooɗi. O ko yetto mi waalo ɗo, ko ɗo mi jooɗi ko chambre maɓɓe on. Ɗo noon moƴƴi haa ronki. Nene naa ko moƴƴi ko. No laba. Ɗo nani yeeso. No heesi ni ko. Kono bo amo feere ala. Ko ya jooɗo muññoɗa. Allah waɗi o alano wadde hay e huunde. Hara mettinanaali mo de. Hay o memminte e kan haala. Mi mettinana ɓe, mi annda e gooto ko saare ɗo, mi mettinana ɓe, o faala yewtude fulawa. Eyo, hiɗaandi ɗo ko addu maa ko ɗo. Jannde maa nde jokka. Ko ɗum mi jokkata, mi jannga e mi yaha min jommindira min e jiɗo am. Ayo, miɗo yewta. Je, subhanallah. Abbi, ko fi on no ngala lan noddude? Ah, ouais, ouais. Goonga. Awa, anndi, ɓay on téléphone ɗon a naɓorno mo. Kono way sino? E Allah, mi wullaama man, billahi no. Kono étude ma, a fuɗɗitike yahugo université on? Ah, ok, ah. Ɗo, ɓen ko wonɗa ka mun ɗon no? Mi sikku ɓe alaa ma soñjude. Kono, ko Usmaana anndi ɓe fii darnugol ɗo, ko cuurni ɓe hoosude fii baase men. Yalla, mi wulɗaama mani vrai, billahi no. Daragol billahi min ko ma mi yaha ton goy, ma mi yaha ton. Mi wata ngonirde mi ɓaawo ma hannde kadi. Amitié o, je n'en peux plus quoi. Ɗo mi waɗay tout possible, nanda o kono gerdete, mais ma trouver une solution. Mi yaha mi tawoya maɗa. Ka nga wulɗa, abbo de, a wulɗa kala. Awa. Awa, la, min jooni mi anndaa no trouvirte solution. Mi yaha mi tawoya ma ton, ɓuskinen ka. Te jooni yaw, ɓay mi nani ɓe innama ya yaw yaw. Kere sa, awa yawon ka école. Awa, yow, ça va yaade, après, kikiiɗe sa arti. Ah, anndinay lan. Anndinay lan noon ko waɗoyɗon kon ton. Awa. Allez, ciao. Numéro gono ka téléphone, ko 30 40 o sakkitori. Addana alam basis ɗo, na? No, na juuɗe an kadi ko numéro faamu tuuɗe. Kono, anndi. Kono woni on yew. Min ɗo, mi waawataa duwaade haa mi tinna tigi tigi haqqeede. Mais o holli lan jiɗɗo, o holli lan ko onon jeyɗaa. Min ko ko mi wi'i on kon, o joomon ɗo, mi yiɗiraali mo e fii bongi, mi yiɗiraali mo e fii mo labaa ɓuri. Mi yiɗiri mo parce que lan anndi no mari mawɓe. Mi yiɗi mo parce que lan anndi ko julɗo. Mi yiɗi mo parce que lan anndi ko nokku ngootu min e makko min yiidi, min iwri. Ɗo mi yaade mi ƴetta goɗɗo to mo anndaana, mi waɗi o ɗon. Kono ella ala. Haray ɗo baaba, so ko mi wii on ɗon, hani Allah kani. Ella ala de. O jooɓe, Allah okkori lan yitere ɓiɓɓe. Haray ñande dankano ɗo lamu wa banndiraawo mo. Haray o yiɗi mbiɗo ɓay o anndi, on sentoto hannde. O yewtini mo yaade kala ko ɗum ɓay mi tawi mo, mo jooɗi mo wullata ko min imo, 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 kono ɗat. Conci ma ɗi yaha ka lekkol. Parce que ka woni ɗo ko fii golle woni janngude hannde kay, na jannde. Ko toon to ɗen Allah yo gaynu université makko ɗo ni, koko mi wiyo kon kala ko min waɗirde. C'est vrai, min ni no lan faala, mais si tawi Allah muuyi, mi wata mo joomum. On faami? Ko min nata on noon tun kadi, hara on jeytoraaki no ɗum yambi. O haali ɗo haala, o yewti on ɗo haala. Min ɗum ɗon mettira, ko min nata on ko yo yaaw. Kono noon kay ka mettu on. Ka mettu on. Anndi ɓe hannde, fayɓe hannde. C'est que wowlanɗo ma goonga, no ɓuri wowlanɗo ma penaande. Ni yiɗuɗo lan ka ngurndan am ɓura lamara. Parce que mo waawno henude, ok, mi jaɓi, mi nani a jomba e lan. Ɓay na wonen fiancé. Mi ƴetta lattere ɓiira wicca am, mi jonna mo hara ko yo ñaamude o feynana lan. Mais o holli lan needi makko ndin, éducation makko on, permetata mo yo waɗu ɗin piiji, permetata mo yo fenu nden fenaande. Ko ɗum ɗo wonde yewtude. Neene, mahi ñalli. Eyi, ko yewtude. Wallahi, on faalama wulɓinni. Eyi, anndi ko mi noddi mo? Oho. Mi jitike, mi juulii. Min kadi mi woodi hatta ko pellet. Min ɗiɗa jokkina. Ɗum jom, ɗum jom, ɗum waɗde. Non de. Mi yii ɗo ka fulawa, après mi arti, tout ça là. Min sikku hiɗa anndi o jiwo wonɗo ɗo ɗan. Nafana si ko mi faalete, si ko miijo am, si leydi e kammu hiɓɓondiri, si ko sago am ɗum, mi jomma e lamara. Si tawi noon kadi na kanko mi jommata. Haray ɗin si waawi wonde jommugol. Anni ko mi ñaalantana ɗo. Ko a yewtude e jiwo. A wata jommude goɗɗo, a yewtidaali e makko. Parce que ko ono wondi ɗo. Min ko bonne solution non. Jommugol ngol. Min ɗum no mbi depuis. Ma haalande ma ɗum. Ayi noon, ko noon ma ko haalande. Arti haa ko mi faala ɗon kadi. Ko mi faala ko ya yewtude e makko. Tawi on faamotiri, ndaara noon kadi yeeso ko honno. Parce que a wata jommude ma, ma yewtidaali ou bien goɗɗum. Min mi jogii ɓe ɗum a ɓeydana ma seeɗa. E mi haalante ka Allah. Anndi mbi kam yawno ko ɗon. Min ɗo. Genre mi yii ɗon kadi, elle a été sincère. Hannde no fanɗi jiwo mo wiyata hara ko marɗo ji. O wiyata lam faalama. O inama aari kaari waɗi ni, kaari yewtidi la ɗum, ko heddi ɗon taw. Kara. Mais elle, quand je l'ai dit directement, c'était sa réponse. Et du coup, tourni, tourni, haa Allah waɗi ɗum no woniri ni fewndo ɗo. Anndi sa yii jiwo nangay, mais fanni o, éducation o. Mi jonne ɗo exemple to, hannde fof no faala. Jiwɓe, ɗa no fini no to, mais si nayi sahata. Mais est-ce que si a yiɗi a joomum, est-ce que a yaɗa ɓoya jiwo fima? Subhanallah. Parce que ah, donc c'est un truc comme ça. Comprends? Donc, sur ce, min ko mi watama wolande. Tout ce que tu peux apporter comme aide, walla. Mais mi a wallan, il faut que so yewtere moƴƴere nde, yewtugol mo deeƴa moƴƴa, haa ndaaren si toutefois elle peut être avec notre décision. Min ɗo ɗum noon, tawi ko fii makko, ɗum ma binta, parce que o faalama ñaamde suppu konko. Ɗum noon de mi laaɓande on. Suppu konko ko ma o si fuɗɗito, tawa invité ɗo yimɓe ñaama ɗum noon. Ɗum noon ay ma binal ɗo. Ɗum noon hannde kikiiɗe, mi ara e gamen jooɗo, parce que hannde perdi mo woni. Wonde ma o jooɗo ɗo, ma o daara se, ma tegi, hannde révision ndi alaa. Non, hay si ma bina, suppu konko ma haa ko fute on, ɗum noon woodi ɓuri ɗe balɗe ɗo. Ah, o jooni hino yewte usuudu ɗo. Eyi, mi ɗum jooni. Ka, ko legi ɗo si. Ah, ka, ba, si ɗum ɗo. Ah, voilà. Eyi, ganja mo. Ko noon si ɗum. Habbi. Na habbi. Non, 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 min mi yiɗa ɗin programme. A watalan darnugol ɗo wonana haalaji n'importe comment di watti kaari ka woni baabe ngam. Min a watalan wonande ɗi haalaji he. Si ko min waɗi, est-ce que, si ko min waɗi, est-ce que ɗum no regarde ma? A gaynita. Ko ɓiɗɗo ma? A gaynita. Non, non, ko ɓiɗɗo ma. Ɗum ko est-ce que Est-ce que ko ɓiɗɗo ma? Naafiki aga. Est-ce que ko ɓiɗɗo ma? La naafiki aga ko ki koye ma, min mi yaali wa. Min mi ƴetta ɗum goy. Ko mi ƴetta. Est-ce que ko ɓiɗɗo ma? Est-ce que ko ɓiɗɗo ma? Ɗaɗa ɗum wonnana haalaji. Ko an waɗi o yehi Conakry, ko an waɗi ka wona. Ko ɗum faalaɗa mi waɗu, ko mi kato arta. Sa gayni rappude goy. Non, non, non. Ko sa gayni wonlala. Ko non ngal naafiki aga. Siɗa yiɗi mo walla. An a hersi hoore ma, billa walla. Lamarana ko honno wata ƴetti, faami kinaade ɗo, ɗama relation ƴettamo. O haɗi accamo ga, ka ko on baabe makko. Awa heɗola non mi yewtama. Billa walla ne. Mi andinte, girgon ko mi joganima kon, a wata ittude, hay biro makko wata ittude. Aliou. Wawi ittude ko Allah o lanɗo. Aliou. Mi haalnama ɗum. Aliou. Jentoɗan ɗo, jentoɗan ɗo. Mi jentanama fi. Andi ko ɗum? Min siɗa dogani lamarana jiggol, min Ousmane mi haajaka e ɗum. A wata. Siɗa dogani lamarana jiggol, min Ousmane mi sofintinaka e ɗum. Est-ce que a faami? Min ko ande biro makko nde min ndaari. E sabu won entre men on, ko ɗum min ndaari. Mi wallitimo. Si an non an ko mi wallimo ko ɗum ɗon mettima, are paccito. Si ɗum ɗon no ɓuutima, paccito. Mi alanima. Voilà. Ko ni luttirta, billa wallahi. He, mbiɗa am to kombo luttirta. Ko ni luttirta. Sa wi an ko susi rewɓe, a wallani hoore ma taw, ko honno wata wallirde goɗɗo? A wata wallude hoore ma taw. Wi. A cikkude no sa waɗi ɗum mi andata. Awa mi andi hande na, mi andi. Min mbaɗa fitandu mi waɗiri ɗum. Attention, na fitandu e. A habba no mi haalnama, sa andana. Wonna. À partir de janngo, mi yahay Conakry. Naafigiyagal ngal waɗɗa ngal fof yalta zéro. Parce que min e makko no wiide, no artida yaaɗo kadi. Soit min mi sacrifie hoore am, mi ɗaɓɓana mo toon ko wona. Ɗum e naafigiyagal. Hay ko dépense ma gaynaade fii mum. Hay dépense ma gaynaade fii mum, ya ɗaɓɓana goɗɗo ko wona. He Aliou. Ɗum e naafigiyagal. Aliou. Aliou, addu ko mo mbiɗen Aliou. Aliou, accu a perdi. Aliou, sa jaɓino, accayno. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jakka ko ɗum ɓeynata. No woodi huɗaaɓe goono toon. E Aliou, Aliou, a huɗaama, ari nani mi anndirno ma, ari nani, billahi. A ɗi peɗum. Kay ka. Bonjour. Oui, bonjour. Ça va? Ça va. Absolument. Ouais. Bonjour. Ouais. On va y donner là, là. Enen ɗon janngo. Min min janngaali. Min ñalla wiide are on ngaltiima. Enfin, ina haaɓi. Hannde on ɗon ko lira. Min e nena ko nana min janngi. Huno tun, ay. Anndi, piiji ɗin fayda goɗɗo. Ɗin nayi. Un soldat ne doit jamais avoir peur. Wi militaire ɓe ɓen, no woodi toon ko ɓe mbatta la désertion. Donc, mi ndaarite ɗo ha. Mais si mi ndaarima, j'ai l'impression de voir une fille bien éduquée. E kadi, anndi, depuis kam yawno ka men toon, jiituɗen, jusqu'à présent, je ne fais que penser à toi. Mais min, sincèrement parlant, mi décourageaki. C'est vrai, bon, a haaldidi e goɗɗo, tu m'as dit ça. Mais min ko mi natama, mi wowluno sala no ɓuri mi faalani wowlude. Parce que anndi si en wondi ɗo, si en woni ɗo non santa mi dimanche. Mettata lan. E kadi hay ko mi wowma wolande ɗo pour une deuxième fois encore, sago an, prends tout ton temps. Tu prends ton temps, c'est que le temps absolu, miijitoɗa, ndaara tawa pellet, est-ce que miɗo duwa jaɓude, est-ce que mi duwaka? Parce que, bon, source ji buy miɗo heɓude, le gars avec lequel mo wonɗa wona, donc min ko welata lan hannde, il faut que tu m'acceptes. Mi faalaka nun ya mi wowlanan ɗo mo, ne répond pas, taw won, parce que si en naati ɗo jooni ko be jaaboɗa lan, A wowlay kadi ko welata lan. Mi ƴettu tamma on fof. Mais e nder ɗum ƴettata kon kadi tamma on. Ta innude, ɓay lan ka o, ko pression mun waɗde, non, non, non. Nande kadi. Mi noddito pota.